bandiraɓe amtuɓe heedade walla yebde Pini TV to gonɗen en gonni noon kala yo jaam kisala yettoon en calmini fof en juurima fof wonɓe wuuro wonɓe ladde wonɓe Sénégal wonɓe caggal Sénégal e keeri ɗi fof calminama juurama ñaganama balɗe juuɗe battane moƴƴe en garti kadi humnude aadi e yewtere men janggen Pular caggal en yettuɗen Gueno jurumdere jurmotoɗo jafotoɗo waɗa wona golla jaaɓe lamɗo lamɓe lamaɓe julɗen nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kodda annabaɓe almami nelaɓe kono kadi en jetti sababu yi kala sababu arde en ɗo musidɗo men Abou Samba Diop lewlal pinal en calminimo kanko e galleji makko noon calminten joom galle o miñi koen mawni koen debbo en gorko suka e mawɗo en calmini technicien ji ɗi ceerno men walla serno men ceerno Abou Djibi Dieng e ceerno Abou Demba Ba onon kala on calminama on ñaganama Allah balɗe juuɗe battane moƴƴe kadi nde Allah ittinde cagatagal nde wonno kala hen ko feewi ko yooɗi koto moon onon goni caggal ɗum en calmini miñi men walla ɓinguel men musidɗo men Elimane Gaydo mo ganduɗa e kala saaha eɗen garda e mum ɗo e janggen Pular ha ɓeydoɗen famde ko gonɗen e dow ko ɗum noon mi junnata koye haala he en dokkat Elimane salmodire bandiraɓe Elimi assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Baba Mada salminama juurama en calmini bandiraɓe joguiɓe technique ɓe mbiɓe kadi calminaɓe juurama woni Djibi en wonde Abou calminiɓe no fewi e kadi en calmini bandiraɓe yiɓo men ɗo e nder leydi ha e caggal leydi kamɓe kadi en calminiɓe en juurimaɓe gam kadi kam mbiyata ko cakkude miclare défaut saabu kamɓe so yewtere nde yalti kamɓe mbaɗaten commentaire uji baɗɗi fayida so fewi wiye fewi ɓe ɓucca kadi ne waɗi kadi ɓe ɓuccirta kadi machallah ɗumne kadi kamɓe ɓe jarama anne kadi a jarama no fewi nden garte yewtere men janggen Pular ɗumne sen ƴewtidima yewtere men nde ɗo yawtude gonnoɗen koye deftere Yewdoro Diallo woni ganduɗa hoore ma Dikkir Jommol hande kadi en garti e deftere men taw koye damal gongal ko fayte batte hiiso kono naten hande koye damal ko fiyete batte ɓeetu en mbaɗi ɓeetu en mbaɗi kono metirte ko fayte batte leydi ɗum foof en jawti toon hande noon ko ɓeeto teddedi hande ko toon nateten ko adi ko foof min jogoɗon namdal namde ɗe ko namde tati sall joomi inchallah Baba Hammat si ha to tableau to gadden namdal men holko ɓetete eyyi wadde Elimane en ballodirat mbiɗen juutedi ina ɓeete wona hol goɗɗum ko ɓetete holko ɓetete holko fulɓe ɓetituno adan eyyi juutedi ina ɓeete eyyi juutedi ɓeete eyyi ndeelam ina ɓeete hono ɓetete goɗɗum ko woni ndeelam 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 ko wayno ndiyam nebam ɗum woni ndeelam juutedi kam eɗen gandi ko metereje wona ina ɓeete teddendi ko teddi ina ɓeete teddendi walla ñisendi ko jisi ko ñisi eyyi ko ñisi ñisendi onon mbiyata ko ñisi ko teddi ala min ko teddi tan min mbiyata minen kay teddi torankoɓe ga ko teddi tan mbiyata ko teddi tan mbiyaton eyyi bon minen mbiya ko ñisi minen mbiya ko teddi ina ɓeete werto walla mbaldi tawi joni aɗa yiɗi andude saɗa yiɗi waɗde ɗo tappi aɗa yiɗi andude no foti métre tappi ɗuminta alay saago ganda werto saalo holno foti métre carré holno foti métre carré mbawa ɗum ɗum donc métre carré ganda tappi o jaajeni muɗum holno foti métre cotta ha mbawa sodde tappi ɗum ɗo ina ɓeete kadi waktu
waktu holno ɓettirte waktu hiyala ha garenne ko ɓeta waktu ɓeta waktu ko air ko wajibi bon air kam tawi ko ni air tawi ko français ko ho windete air ina ɓete mbiɗum ko kewki bon so tawi joni ɗum ɗo ɗum sa yiɗi ɓedde ɗum ganda poids muɗum ene jogui no ɓetirte ɓetata saɗa yiɗi ɓedde ɗum joni a andat ɗo no foti ɗo no foti ɗo no foti ɗo sa andi ɗo no foti ɗo no foti ɗo no foti sa sowodiri gueɗe tati de ganda ko fof ɗum ɗo hono foti ko pesata ɗum ɗon joni ko mètre cube aji kewki walla volume woni ɗum ɗo joni ko wona nder ko nder kaddi ndi saɗa yiyamde kaddi ndi ɓetirta par mètre cube aji ɗum ɗo joni ko ni anno mirte mètre cube ɗo werto ngo ko mètre carré ɗi sendi ndi ma en gar hen teddendi ndi ko mètre ɗum ɗo woni ko ɓuuri hewde e ko ɓetete ene gasa noon goɗɗum jogui ɓete ko en degré ji ene ko nandi hen kono en mbawi yondinade tan e ɓetde juutendi ɓeddo ndeelam ɗo ndeelam ko litre jaabu ɗon ko ɗo woni juutendi woni métre ndeelam ko litre ɓetirte kala ko ndeeloto diwlin en ndiyam en kosam en e ko nandi hen ko ndeelam ene ɓeto teddendi ɗum en woni ko mbiɗa hen mo gar hande ko ene ɓeete werto woni walla baldi ɗum ko mètre carré waktu ko air ina ɓeete kewki walla volume ko par mètre cube mi anda so mi jaabima namdal ma holko ɓetete e wadda a rokki addi ɗo yeruji jeegom ko ɓetete a jarama no fewi namdal men ɗiɗi holno fulɓe ɓeti ko fulɓe ɓetirtinno nden adal eyyi namdal ngal artema adan e maɗa an holko cikkuɗa fulɓe holko ɓetirtuno adan ɓetirde taw koto batte teddedi walla ko ndeelam walla ko hol walla ko ɓetirtuno tan kamɓe ɓetirtuno tan ko ndeelam walla ko teddedi wona mbiɗa koye ɗe mbatta teddedi eyyi teddedi eyyi ɓeto teddedi eyyi eyyi holko ɓe ɓetirtuno adan to banggue teddedi eyyi ɓe ɓetirtuno enen kam ko kawruɗen enen kam ko kawruɗen eko jiiɗen aɓe ɓetirtuno pot por habdar walla por libar walla horde o mbiyata ñeɗude yo won kaldu eyyi ceernajo o mandi ni o wi adan ina ɓetirtino hello junggo ina ɓetirtino adan hello junggo ko ni ina ɓetirtino kadi womre ina ɓetirtino ko wiyete how kam mi anda ko pular mi anda ko safrore kono how kam no ɓetirteno how bon ina ɓetirteno tugulla ko woni tugulla ko woni holno wayata tugulla ko pot no wiyete ko tugulla so waɗama ha heewi ha jurti wiya dañi tugulla faami so woni tugullaji ɗiɗi wiye nifga taw ko portokosa pot ala pot aɗa andi pot no jogi potuji tamate tan tokosi taw wona potuji dusubaɗi ɗin joni so hebbinama ha jurti
tawa sa waɗi tan kadi kala ko sami ko heewi woni nder ko ɗum won tugulla so woni ɗiɗi wona nifga so woni nayi woni hamdat e jogui noon nifga e feccere ene jogui hamdat ene jogui nifgaji tati ko woni kode jeegom ene jogui kadi muudo wona ene jogui ko ɓuuri muudo so woni 10 wonno wiyete noon mi anda so tawi on kawri hen ko wiyete mata ko mata wona mata kadi ine ɓitirteno mata ɗum ɗo yimɓe ɓitirtino adan hello jungo en womre en how en tugulla en ñuulla en hamdade en nifgaji en eko muudo eko kalmi joni ko woni mata mo sikki ko muudi nogas mata ko muudi nogas ɗum ɗo mawɓe ɓitirtino adan mi anda so tawi mi jaabima namdal ma e holno fulɓe ɓitirtino adan eyi wadde mbiɗen ko hello jungo e wow e womre e ñuulla e tugulla e nifga e hamdat e muudo ha garɗen kadi e mata ɗon battinirɗen eyi mbiɗen ko fulɓe ina ɓitirtino adan hello jungo womre how ñuulla tugulla nifga hamdat muudo mata eko nandi hen ɗum ɗo yimɓe ɓitirtino adan ɗum ɗo foof ko nden wonno nden wonno nden wonno joni sen gari e hande wayloji kesam ma walla mbiyen wayloji gari hande ɗeɗo ɓetirɗe foof ɓe letti holko fulɓe ɓetirta hande walla holko ɓetirten hande aɗa andi jamanu yahata ko ɗon kono waylo so jamanu waylima noon ala saago yimɓe mbaylo jaada hen yimɓe fof kawri ɓergol joni saɗa ɓeta gawri aɗa ɓeta sukara aɗa ɓeta maaro aɗa ɓeta condi aɗa ɓeta mi haali sukara aɗa ɓeta warga eko nandi hen ɗeɗo gueɗe fof ene jogui yimɓe no ɓitirta joni kono noon hutorte ko ɓe wiye ɓitirgal yummewal ngal koko wiyete garam ɗum ɓitirte joni ɗum woni ɓitirgal yummewal ko fate ɓeto teddedi garam noon ko ɓitirguel pamarel heewi ɓedde ko wayno kanŋe en ko wayno kalisgal wona kalis biyeji ɗi ko wayno jaka en kiri en ɗen ko ɗum garam heewi ɓedde joni noon so tawi a yiiɗi ɓedde ko heewi sa wi aɗa ɓetir ɗum par garam ina nden ko ɗon tan mbalata wona joni noon en kaalino ko adi mbiɗen kala nanɗa kilo mbiɗen kala nanɗa kilo tonngol mum ko ujunere ko ni windirte mbiɗen wadde tawde ko garam woni ɓetirgal yummewal so tawi en cowi garam laabi ujunere wadde dañen kilo garam sa sowi garam oɗo laabi ujunere daña kilo woni ujunere garam walla dañi ujunere garam wadde ujunere garam ko kilo goto ne jogui ko yeeɓe kutorto ɗum ɗo peesirgal wiyatan ko kilo ene jogui kilo ko ɓuuri ɗum mawnude ene jogui ɓuuri ɗum famɗude kono hankkandi so en kutorima kilogramme o hankkadi ma en mbawa ɓedde ɓetuji kewɗi tawa hewani tampere kono gramme o sono ɓete koko wayno kanŋe en ko wayno kalis en
ko way noon taw ko ngeɗon pamaro kon ganduɗa poids muɗum heewani no feewi poids ɗum so heewi tan par ce que sa wi joni a wi aɗa waɗa kilo kanŋe ande kilo kanŋe ko alhaali goɗɗo kono heewi wiyede 18 kara en 10 kara en e ko nandi hen ko noon woni ko ɗum woni ɓetirte kanŋe faami joni noon wiya wonde ɓayri wiya kala ɗo wiya kilo ko ujunere wadde sen cowi gramme o laabi ujunere ma en dañ kilo wona ujunere de ujunere gramme wadde kilogramme goto woni ujunere gramme en mbawi toggi ɗum ni kilogramme goto foti koye ujunere kilo ujunere gramme ujunere gramme eyyi joni noon en jiino nde mbatten ɓeetu ɓeetu juutendi juutendi ne waɗi peccanɗe mum ina waɗi cowanɗe muɗum gramme ne ina jogii peccanɗe mum ina jogii cowanɗe mum gramme ne jogii ko ɓuri ɗum mawnude kono gramme kadi ne jogii ko ɓuri mawnude mayno ngawra hen bindani ɓen garoje so tawi aɗa jogii namdal jokken e namde eyyi joni wadde to paare batte teddedi kam ko mbiɗen ko hande ko ɗum ɗo woni ko fulɓe ɓettirta joni eyyi ɗum woni kam dara tan mbiyata blanche ko wiyete blanche eyyi ganduɗa hoorema taw wonatma tawa fodde hedde jamɗe hedde fodde jamɗe 5 manda 6 walla 5 ene jooɗi foof ganduɗa ko neɗɗo sohli foof ɓe ƴetta ndin ɓe pawa ɗum e blanche o ɗon wadde no mbiɗa ni addi ko no ɓe ɓettirtuno e holko ɓe ɓettirta e hande ko yimɓe ɓettirta wadde ɗeɗo guettati fof hande ganduɗa jaltiɗoyete eyyi sen ƴewtidima ganduɗa hoorema hande eɗen jiiya guilay wayɓe no yeeyoɓe taw ko wayɓe no jajaɓe saaɓe ɓeeta aɓe jogui hamdata walla kilo mabɓe pot maɓe ɗusot ɗum less ɓe piya ɗum ha naata dow pour matma ganduɗa hoorema kaɓe ɓeetata ma ko ma heew aɓe jogui kadi poto goɗɗo maɓe saɓe cooda kamɓe ɓe lugginta ɗum aɗa andi wayata kono weccoɓe ni sa yi banque joni ɓe mbima à la vente sono yeeye ko naggam sono soode ko naggam joni noon kamɓe soɓe cooda ɓe ƴetta pot mabɓe ɓe luggin ɗum ha luggiɗa so ɓe mbaɗi hen gawri walla maaro walla ko nandi hen walla ñebbe ko lidduɓe jajaɓe soɓe jiiɗi ko so mbaɗi hen ha heewa so tawi noon ɓe gaare yeeydema ɓe una poɗo ha towta dow kono fof koɓe codno ko ma won ko heddi ko heddoto ko so ɓooyi kadi ma won pot goɗɗo ɗum noon mi sikku koye ñamde hakke jeeya wallahi gam koye eyi a jarama no fewi saabu en sa haali ko yimɓe ɓettituno nden tan alay saago dokka yeeru sa wi hello a wi womre foof a haali min fof kadi gandamba a rokki hen yeeru min kam eɗen wawi wiide ko won namde ni wonko kalɗa ɗo ko joni gandumi ɗum fulɓe ne ɓettirno ɗum nden a faami womre kam ɗum kam eɗen gandi min jigano neɗɗo goto nde min goni almumi somo sakko o tama ɗo ƴetta gawri o waɗa ɗo e dow cikka ko gawri ndi woni koye nder gaye tawno ala ko pawɗo ɗo tan jiiya cikka ko heewi taw heewa wona aɗa yaa Fouta e saaha mbeɗa yaaha a yi yeeyoɓe mango ɓe wona yiɓe e jeeya booluji wallahi mi yii andi kay a yiyat tan ina waɗi ƴiwomotel mangoje dow tawa noon koɓe sokkuɓe kayitaji ha heewi ɓe pawi hen mangoje bon sosoɓe jajaɓe ɗiɗi kañum ko noon tan mbaɗata e ko a jarama wadde hande koye ɓeeto teddedi holko ɓetete foof a haalni en saldeɓe inchallah ɗum nen wadde mbeɗa andi ko ha yewtere men alan eyyi joni aɗa wawi wayna tan kaɗen ɗo ɓeeto men teddedi so tawi saaha rokkuyi e saaha goɗɗo so Allah jaaɓi mbaɗen gramme e peccanɗe mum mbaɗen gramme e cowanɗe muɗum peccanɗe ɗe woni ko gramme ɓuuri mawnude cowanɗe ɗe waɗa ko ɓuuri mawnude e gramme hen kilogramme kanko hen jeeya en jii kilo ko ujunere gramme eyyi kilogramme goto ko ujunere gramme eyyi o kam ko jeeya koye mawɓe e gramme koye cowanɗe gramme jeeya so wi ɗum ko laabi ujunere
ene jogii goɗɗum ma en ngaro heen so Allah jaɓi. on a jarama no fewi kadi en beltima no fewi kadi so Allah jaɓi inchallah wadde ha yewtere men arore so gueno ñaawi en calmini kadi Abou e Djiby kadi no mbiɗen ni calmini bandiraɓe kadi yeɓoɓe men ɗo e nder caggal leydi fof surtout ma kadi yeɓoɓe yewtere jangguel Pulaar so Allah jaɓi inchallah kala kadi ko foti hen kadi ɓe ɗo poɗɗen natoyde so Allah jaɓi inchallah ɓe gara kadi ɓe gadda hen kamɓene jeeɗa mabɓe non wadde ha saaha goɗɗo so Allah jaɓi inchallah bamma eyyi a jarama Elimane en jetti yeɓiyankoɓe kadi en pattire mabɓe enen ɗaɓɓe mabɓe yaafuya kadi e ñiŋoje mabɓe walla e bagginali mabɓe walla teskoyaji mabɓe eko mbatten ko mbiɗen ko mbatten ɗo ko seeɗa eko foti waɗede ko kono jiɗɗen ko ha puɗɗoɗen less wonande peut être yejjinnoɓe holno fulɓe ɓettirtuno adan e holko tawi yimɓe ne ɓoti ɗum joni e ko ɓette ko joni ene jogui miña walla jogui mawniraɓe ko nandi hen ha yimɓe ɓeeɗo famde kono wona hay batte ko hunde tan nde ganduɗa fodde janggede wona nde fotani janggede nden noon mi wonde kala hunde foof andude ɗum ɓuuri majjude ɗum andi joni a haali mbiɗa wonde wonko fulɓe ɓettirtuno adan an andano bon holko addi eɗen kutoro kilogramme en kutoraki gramme te ko gramme woni yummira ɓettiragal yummewal ngal holko tagi en kutoro ɗum fof en kaali ɗum noon en calmini fof en juuri fof kadi en ñaguima yafuya ha émission goɗɗo so yeeyi ɗo ñaami assalamu aleykum wa rahmatullah